Donc kamɓe ɗiɗo fof ko minen mbaɗi ɓe représenté ɗo henna e bureau de vote Hamady Hunaare, école 1. Donc alhamdulillah, hannde noon élection o waɗaama, mais en njii, enen fof en njii hannde ko passé nder école 1 o. D'habitude so élection waɗaama, yimɓe ɓe mi perndiroto ɗo henna quoi. Mais hannde mi sikki tan politique, monsieur le maire holli oɗo élection, yimɓe ɓe mbaɗi mo boycotté. Il faut min kalɗa ɗum vraiment. Yimɓe ɓe mbaɗi boycotté monsieur Amadou Samba Kane par rapport à l'infrastructure de la commune. On njii laabi ɗi no ɗi mbayi. Wona pour haalde ko bone dow makko, mais duuɓi 12 hannde, mais jusqu'à présent so toɓo toɓi, min mbawata arde au bureau de vote pour vote. Ɗum ko la défaite de monsieur le maire. Donc avec son parti APR. Donc Benno Bokk Yaakaar. Donc jooni ko ɗum tan mi yiɗi haalande on, yimɓe ɓe mbaɗi boycotté. Jooni caggal ko kalɗa ko, holno jiiruɗa ñalawma o? Mbele yimɓe nootiima e keel walla nootaaki keel? Ɗum a jaabima heen fannu. Voilà. Jooni mbele caɗeele ngalaa hakkunde wootooɓe e wonnooɓe? Eyyi, caɗeele seeɗa no ngoodi, parce que min keɓi heen caɗeele seeɗa, mais ɗum kadi c'est les aléas de la vie. Ko élection waɗtaake tawa hay batte tan, wiye tan tout s'est passé dans le bon sens. Ɗum wawata wonde. Mais ko passé ko ne kadi ina wawi yawtude quoi. Parce que koko watte consigné e nder PV. Voilà, ko ɗum tan quoi. Mais so wona ɗum, alhamdulillah, tout se passe très bien. Ɗum noon, Lassana Sidibé, so mi juumani, Lassana Gaye Sidibé. Ɗum noon, Allah jaarama, a jaarama. Min nani haala ma, man jokku golle ɗe no hannirta ni. So tawi hadi